KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cer ya Play Store wala Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo a yobata tirade kalis hay mbudo a yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko automa jogida a ari e station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobde ujunere kala ko temedde jeena mbudu jobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda jobirda KP ene jogi ko ustantuma to bangi nganyari posma walla ko jolof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma acca non ɗona bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓoɓe aya habride Piindi TV ko salminde mon e juurade mon kono kadi e weltanade mon e kala saaha on gowi ɗum tigui émission mon mawɗo Ganndal Thierno Mody Aidara tanum nelaɗo ceerno Ganndal ko arata kaalo ko iwata kono ko ceerno soyne yiide yette jabɓe hoto yewne on paami foof koye fijirde e jaleɗe kono hade nden ko salminde hilifaɓe diine hilifaɓe aada toɓe goni e noɓe goniri min calmini min juurima min ñaguima duwawu min calmini Touba Tiwawal Ndiassane Medina Baye Madina Gounass Ndiassane kala to kilifa dina wawi wonde e nder Fouta eno didori min calmini min juurima min ñaguimaɓe duwawu no fewi no fewi no fewi kono hade nen ko salminde dawoɓe ɗo e galle he Piindi TV guila dow tan ha less kono kadi min calmini kala jeeɓo émission Ganndal Thierno Mody Aidara kala baɗowo commentaire min jii commentaire uji foof guila dow ha less kala ko waɗa commentaire ko fewi min jii kala ko waɗa commentaire ko fewani kadi min jii inchallah min jaaɓi kala ko mbiɗon yomin change hen mamin change so Allahu lamɗo o jaaɓi par ce que weltinde mon tan tahi amen ɗo joɗade kono kadi mbason yejjide émission foof koye fijirde e jaleɗe ɗum tan saabi émission pour yon belto kono mi totta ceernam Thierno Mody Aidara ta ɗum nelaɗo ceerno Ganndal ko arata kaalo ko iwata ceerno sowne yiide yette jabbe hoto yewne ceerno actualité ceerno buzz ceerno ganda so hunde kewi so haalani hay goto weltotako kono mi salminoro kadi sehilam ceerno Serif Moukhtar Ba hande mi idoto ceerno waɗano ko tono fayi hande mi idoma hen salmini ceerno Serif Moukhtar Ba ceerno assalamu aleykum eyyi wa aleykum salam wa rahmatullah Khalil salminimama beltanimama ha woni gonga ka neɗɗam ka sehilam saaha noon a toñami ɗo ceerno mi addi haddani mi yafnima noon caggal gasi ɗum tawi mi yaafi ɗum tawi min ala min kam juul min kala toñde kam sa yafnima kam tan mi yaafoma wona en calmini kala darowo émission Ganndal Thierno Mody wonɓe nder leydi e wonɓe caggal leydi en calmini ceerno men sehil men ceerno Serif Matar e ceerno Ibnu en ceerno Ɗayibou Ba en en calmini oɗo Abou Diallo almudam Abou Diallo monsieur le maire Abou Diallo teddungal ma o jokkima e yam dal o ceerno Serif joni ala wona kan haalde ceerno Mody kay sohliji Khalil kala cohlol fa wati en calmini ceerno Elage Abou Ndiaye Daka FM min joni kanko woni ceerno eyyi Khalil jafoɗa noon hande min waɗa posé question nen jiiboto ala kam mbaɗɗo erreur te min Khalil ko mbimami ko tan min hay tan waɗi erreur mi jaɓat kam mbaɗɗo erreur ñande hen mi haalɗo e clip Fatim Samba Diobo haalaka no dillini leydi ndi haalaka dillini leydi ndi te ka anda hen mi haalanma har ma yewtude hen Elage Abou Ndiaye o mettini e o sesta mawɗo Abdoulaye Wade o mettini par ce que Abou Ndiaye wi ko tottanoɗo enveloppe aji kalis kala kalɗo ko moƴƴi e clip walla kala baɗɗo partage clip o Abou Ndiaye tottete enveloppe nde o yeeɓi noon o andi wadde an ɗo kam ala ɗo enveloppe min kam mi heeɓi min yimɓe nodduɓe kamɓe mbi kam Thierno Mody clip o no yooɗi mbimi ala clip o yooɗani Khalil jaami duttimi internet tappumi Fatim ɓe gandini kam Fatim Bahayo ko malinaji ndeke ɓe gandi kam Fatim Bahayo mbimi ala min Fatim Samba Diop mbimi ndeke min o clip ƴewmi ade clip Fatim Bahayo ko malinaji ɓoyɗo ƴewonno on ƴewonnomi clip o ɓoyru kam ɗum tawi mbimami image o moƴƴani mbimi ɓinguelam ngel a ƴewnam ɗo ko mbindumi ɗo o wi kam Fatim Bahayo o mi waɗi bone min mi joɗima plateau mbaɗa yenno Fatim mbaɗa wiya clip makko yoɗani ndeke min clip Fatim Bahayo ton kuccini moƴƴani tappanami Fatim Samba Diop mbo Ablaye Walle o kali clip o no yoɗi machallah
qualité image o min ɓuri kam hen welde ado on film la ka téléphone ala min kay tam pari mam noddu Fatim Samba Diop min namnomo holon filmani mo ɗum ɗo chat kalis mo jani image o yoodi o yimi jarɗo yimde kedi o ko Thierno Mody walla ko Hammadi Kalit min neɗɗo mo fujata mi hulani var Kalit min ñande mbaɗami var fof min mi jaɓi nena men Fatim Samba Diop kilim makko ko mbiɗa hen Thierno Mody welani Thierno Mody Kalit nen Fatim ay Thierno welani tan hay tekkere welani wona min waɗi erreur kalis mo jani min ƴeewoyi comme fota ƴeewde wadde dal ka boɗɗo confondre clip Fatim Samba Diop e clip Fatim Bahoyo mo mali a faami way clip Fatim Samba Diop o machallah yooɗi kalis mo jani kalis mi yeyni i woppuɗo wallahi mi fayto min mi anda moƴƴi nannoɗa en calminde no feewi no feewa yoɓe janon ɓe jeeɓoya clip mama Fatim Samba Diop ɓe mbaɗa ɗum partagé no feewi par ce que ko hen jeeya kono ceerno kono ko jinnomi kaalen hannde actualité goto tan ko fate bangguel diine won appel yof layen ko reji men layen ɗo Seydina Issa Laye kanko mo ganduɗa kankone ko gaari mawni RN 100 quelque ɗum ɗo appel layen sa yi ɗo e yof layen walla ɗo e Cambérène andat kadi neɗɗo Allah tigui rigui nanɗo leeli kanko mo ganduɗa kanko wino ya masarel jinni wal insi inni rasulullahi ilaykum kanko wino yo jeeƴ rutto caggal mi hoɗo geeƴi rutti caggal o hoɗi te guila o hoɗi ha joni geeƴi artade ɗum kadi ko maale mawɗe ceerno eyyi kaali ɗum ko dokke Allah aɗa andi enen leydi Sénégal ko dañɓe ko gandanɗa ɓe heɓani vraiment eyyi kaali ko dañɗen ko won woɓɓe so joguinoma ɗum hande moɓe gandu no fewi noɓe nanguir ɗum hande kala to jaaɗa neɗɗo mawɗo nen toon appel la eno Seydina Issa Laye ko liggi koye diine l'islam yimɓe fof no gandi ɗum yimɓe jotta ko bam no mbiya ko ɗum o liggey diine l'islam ɗum o dakkali gara hay gueeƴ mbiya gueeƴ abbito caggal gueeƴ no abbito caggal ha mbiya ɗum yoni te guiranen ha joni gueeƴ artata te omon ɗon waɗi juma omon toon waɗi juma makko habru makko nen toon ɗum ko dokke Allah wonmo bamum wawa ɗuma mbimami kalid hoto woɗ ko kuñiɗa ko haalde kulɗa ɗum kay haalta babam wawa ɗum bamma wawa ɗum a faami woni ñanen ko mbiyatnomi ɗo ko Allah rokkirat te goto manam ko wiyete Sénégal goto fof ceernaji fof mo banggue mo Allah rokkirma goto fof e ko Allah tottuma te goto fof no jaɓani goɗɗo ɗum hollirat kaali ko jogui ko woni koye Allah gasata te jaafoɗa sa yeehi ɗo yof layen galle mabɓe ɗo nder layen a yiyat toon biyeteɗo Alaji Malik Laye ana toon biyeteɗo Alaji Abdoulaye Laye manam galleji hilfaɓe dine heddiɓe goto fof omo inniri ɗum omo inniri ɗum ɓinguel makko ɗum noon hollirtuma sernaɓe fof ko gotum kaaliɗo ko lekki dariki tan kamɓe fof ɗaɗol mabɓe ko Seydina Mouhamed sallallahu alaihi wasallam a faami cateɗe noon cariti tan go fof e catal mum way ɗaɗol ngol ko gotol kamɓe fof tahiɓe ummade ko diine l'islam tahiɓe ummade ko nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam nannona yo Allah tasmen e barke mabɓe en tout cas ceerno ko hunde ko ganduɗa ne waɗi fayida toon to appel layen eɗen ñagoɓe duwaw no fewi kono kadi e oɗo semaine jawtuɗo tout to Nigéria ñande eɗen kalannoɗo ko wiyeteno gammu Bagnès Taïba aɗa so waɗi semaine kadi Nigéria wuuro woto kadi ƴettot toon kamɓene ɓe mbaɗa gammu Mawlana Cheikh al Islam ayi ko hawrata toon e stade ko million ngaji yimɓe te ala moɓe mbaɗanta gammu so wona nelaɗo Allah sallallahu alayhi wa sallam e mawlude Mawlana Cheikh Ibrahima Niass ɓiɗɗo Sénégal najo jaa ha Nigéria walla Nigéria ko wiyete 4 millions walla plus de 10 millions waɗanma gammu ɗum kadi est ce que wona fierté Sénégal ko fierté kay kalit ndaham mbi diine l'islam sa nanni hen neɗɗo goto tan hoto andu baraji dañtaɗi mi wiyani million ngaji personne kala est ce que aɗani min onon gammu ɓoyan gandum ko yimɓe darto to min mi sikkanno ko liɗɗi fawdirte sababu ne jamanu ala discours par ce que ala mom hayto tudda ala temps daraɗa aɗa waɗa discours ɗum ko yettere Allah machallah ko victoire diine l'islam ko victoire Sénégal ko ɓiɗɗo Sénégal mawninte toon ɓiɗɗo Sénégal saabi yimɓe daari toon ɗum ko yettere Allah ɗum ko Allah waɗani men ɗum machallah ceerno men Thierno Mody Haydara hande mi yiiɗa ɓoyde e actualité o par ce que taw heewani haydara kono ceerno ganda kam Mauritanie a waɗama toon no grata Mauritanie goto aɗan no grata woni Mauritanie naɓe mbi ha naata Mauritanie wonta nadde Mauritanie
non be parce que ñenden be mbi atto mi daan en artude ni mais ko tawde commentaire uji kewi il faut que mi artira halaka pour mana mbawa labbinde en hoore ma be mbi atto ñib a wi murtane ala terre te terre ma ko France je ka locataire a jeya terre o hayto ni locataire koy wuram woni kalib ay min gonga kal tay ko mi hala murtana wadbe kam no garata murtan ko be burbe kam murtan be papa kalib min nenam nen murtan wala be ci kam mi fijat holto ni murtan amon 5e noa sot wada noté njehe miñam nen ton jogi bitik mawdo min kam murtan naaj ko re fami am feccerne fo ne murtan wada murtan naaj wa yaltinde murtan naaj wa mbe ma kam to min hay président de la république wa kam to yaltin afami taw ko mbibi ko murtani ala terre dum musibe bandi kam no garata murtani ala ko ko terre joni wi murtani ko terre mi fena parce que ko kala ko halirado pour sabotage ko gonga te mi fijat non dum kam ci ko be dendiraba ci ko mi famobe afami ci ko mi famobe be pami kalirado bangi dendiraba hande sami hala mbada yidi yande do futaji wuro goto ko njumpami to woni wuram njumnabe toñata njumanabe toñani mi wala mi jette mabbe exemple mi woppata do murtani ma jetta exemple Côte d'Ivoire wodi murtani buri mi ballak ko rejam ko murtani pinat te murtani won ko jogi kadi ko Sénégal ala am pagay enen kalit enen koy lode jarten wala siwoji min de suram so won to siwo murtanam jarta siwo kambe bidongaji evian be jogi wi go gofu ya ngala dum enen se gofu ya remen ko bada importer wona tajje mo nangudon mi yi be gandoda so poti wadde mariage mabbe do e Sénégal be nyaata ko murtani pour be payto ton seeda ha be payto bangar repas murtani buri men repas ñamde repas kambe buri men dum kalis mabbe buri wadde qualité kalis men ala cien nda enen kalis men so wupama boni murtani kalis makko ara wayde wadde tuba wuppe labi sappo e jeedid bonata ugiya sekota ko dum no wana beydade wala kam buri jogare qualité kalis mabbe buri qualité kalis men enen kalis men sa boy dum tamde tam boni dum ko ugiye bima waddu me postuma ngupa tuba labi sappo e jeedid ayelnat biyo bedo yotti ugiye no mem ndiyam no bedo yotti dum ko haali dum non kambe burdum Sénégal oui parce que commentaire uji kewi tan dum tan bi men jubbo en set mais en tout cas mi hen commentaire di ganda commentaire positif comme baddo commentaire wi tero onon ne on jeya ko locataire ha pare o wadi hen jalede quoi c'est juste ko anta dendiragal quoi ci kanno min non famo be poti famde berte nenare do mam tu après attade berte o nenare do mam pon hay pon kambureno nenare do mam wallahi afami eta murtani yo mat fere kambe murtani kala ko yete leydi wonni ye nder murtani c'est parce que ay kalel ay leydi wana warde yimbe wana jettondirde wana sogde yimbe leydi liggo leydi ma ha yoda ton aduno tolni eta murtani yobe pewndu murtani ha yoda pourtant be ngannani me ko kalta ko ballal murtani kam murtani ala ko wasi kalel murtani ala ko wasi parce que enen sa eden jahaton tourner ebe njobo men kalis mabbe masalla murtani jita jaho marché jetta sak kalis wade mal auto wala oron fuddito ala sabu be kew kalis ala ton gam sa woni murtani a bankata hedata dum kam min mo dandi dum a bankata hedata kiwis to umoto wana murtani ay o itede adde do ene ngala do way kambe ke be ngala ter hoto be tikkana men dum don kale tero kam ko minda ko ha jon ko dum ka hande mi wani en murtani ala ter hande mi wani en kambe be jogi kabe ngaaj kambe buru men mojul chauffeur murtani so fayu metel tam berde ma bob dum ko way be ngala taw chauffeur ter minuit non non vraiment ka jom berne ci kan no ma wadat ko julfu be mbiya rasu quoi non mi jabi ad jogi berne ay kale au discours ma waday dum murtani cer mami ha la case mi wadaton au discours mi on ngala terre ala ko on ngara berte on ngala pont way kalis mo buri mojude kalis men onon buri men hewde nyamdu no be jabi joni ka dendi ko way ko be denam ko gasi non wonno seeda tan nganda e be junno dum labbinde sa hay sino ko tawi jarano bon fata famo be pami affaire ko émission toñindirde tan e yanondirde to Thierno bridi kadi nganda est ce que dande joni aduno crise mondial nan be do yaarude yeso
mi tottuma remarque goto tan mandaji woni nelde ummotonoɗo caggal leydi walla jooɗɗa sehilma walla yumma walla bamma nelduma kalis ummo caggal leydi sa ƴeewi joni presque mi wiyani ko honnate mais ko fuɗɗi waɗa déminir ko fuɗɗi usade no feewi hay neɗɗo nerdirtuma hunde walla ummo caggal sa ƴeewi ko fuɗɗi usade est ce que crise mondial o an e hoorema aɗa tini ɗum mi diwti ɗum tinne kalit ayi jiiɗa kam ɗo mbaɗa wonde estomac mbaɗa wonde rhumatisme mbaɗa joga toon mbaɗa noldeteno poɗɗe médicament ne ummotono caggal leydi pour an pour min way ɗin fof natti arde riya kam mbayrumi heɓde riya allah andi so timman duuɓi ɗiɗi anani way mi faami aduna tolni toon kaalid surtout guerre ay wonɓe caggal leydi ɓe kaalid ɗanni hen kawɓe mbaɗa yurmi no yurmini ay hande kala mbaɗanoɗo ujunnaji sappo kaalid neɗɗo sa ɗannima aɗa liggo ɗanninma ko ɓesguma ɗanninma ko goppuɗa caggal ko an hay sa dañani kamɓe yoɓe dañ mi a nanaki mimami ko ɗanniyanke sodata sac maro ñamata hen ɗanniyanke sodata jewditaki ñamata hen gonga de ɗanniyanke waɗat feere haran ñamata hen hettana sukaɓe e galle taw kañum hettani walla soyi aɗan kaali ɓuuri welde kettana joom suudu ma no wirtoma ɓerde ma no ɓuuɓ way koye téléphone jiita ko kettuɗa ko taw ko wonɓe jiyat ɗum noon ko ɓuuri ɗum musde hande on no so yi ha ko nuldatno ko ussima onon ɓe nuldat ɓe paami ɗum gandi ko crise mi yi maire goto ɓeyi ko neldannomo ko 200 euros par lewru joni neldatama ko 100 euros wimo nene famam tan wuro ngo joni welani kono so ɓiɗɗo o kuppi o wiyat kanko o jaɓani crise mondial amérique crise mondial france yo namno Poutine crise mondial koko waɗi kaaliɗo o wi ko ɓiɗɗo o welaka neldudemo tan mais a wawa wonde france aɗa wasa kalis kaaliɗo wonɓe france ɓuuri wasa sa woni france a liggaki a tampat kaaliɗo kaaliɗo ko toon taxe uji mabɓe no ceeri te joni taxe ji ko ɓeyda koko ɓeyda manam aɗa wawi liggade aɗa heewa lewru 1000 euros taw 1000 euros feccere feccitano koye leydi ndi koye leydi ndi natat ay kaaliɗo an hande téléphone ma sa welam cooɗa connexion way to wifi o ko direct a yoɓat force force ko force impôt ji mabɓe en pagay kaaliɗo gaz a yoɓat kaaliɗo an ala assurance te to a dañat assurance neɗɗo e hoore mum hunde hemma wasma hebde a taƴete ittete salaire ma on noon hande kaaliɗo kala ko nolduma jabru ɗum allah ganda ko ɗum manam kaaliɗo dañan noon no waɗa so natti wadde paame ɗum waɗa dal wonɓe ɗo e afrique yoɓe paam wonɓe caggal leydi kala bayrude heɓde mandat walla bayrude heɓde neldal ko fate ordonnance uji ya andu ko wuuro aduna o muusi ko crise mondial kaaliɗo hoto jooɗo e bangma pawa warga e sukaɗa e grand ko con grand wayri noldude quoi grand wona con grand ala ko crise mondial kaaliɗo koko muusi loyer koko muusi kaaliɗo loi suuji mabɓe no muusi kaaliɗo essence suuji mabɓe no muusi fereji mabɓe ayi an gonɗo ɗo hojja ko gonɗo france o ala fere kamɓe ɓuuri men hewde fereji laaɓi temedere kaali te eɓe jiiɗi artude kadi eɓe mofta kalis pour artude eɓe jiiɗi artude ƴewgol janggol goppaɗo deboma ƴewtan e kaaliɗo saaha mbaɗ ƴeewa télé jiimi goto babiraɗo haal pulaar bom on kam mbaɗen koreji makko jiiɗumi tiktok o gala so jippe makko haw furde o rawni o wi tal mimi ƴeew tan ɗum ɗo joni noon oɗo nulda neɗɗo ujunere yawa wiya non o wona france nulda kam ujunere walla o wona amérique nulda kam ujunere non vraiment manam min mbiyen kono yurminira ceerno yo allah walluɓe yo allah walluɓe yo allah ɓeydu sutura te wonɓe sénégal ɓe yoɓe tinno te kadi sukaɓe wonɓe ɗo yoɓe tinno ɓe mballa garaji ɗi quoi kaaliɗo jawo woto de dillata senglata wallahi haali gonga jawo woto senglata te ay kaaliɗo ay neɗɗo saɗa sa yiɗi ɗum wallude min hande somi yiiɗi wallude kaaliɗo mi ƴettata fereji fof mi fawa e kaaliɗo mi wodat ko kettumi kaaliɗo min banggue mo kettumi o ko feratono ko o ƴetta o watta moftude so ɓoye kaaliɗo mahat woto ko mbawɗa seeɗa quoi mom nafa seeɗa kaaliɗo non noon ceerno men ceerno Mody Aidara taɗum nelaɗo hande mi jaggatama hay nokku kono ceerno en calmini hen Eva Ndiaye madame Silla toon to Seli Baɓe kono ceerno hande kala ko mbaɗɗen émission kanko o ruttay Eva wurtaki Eva de kam yiiɗi Seli Baɓe kam min kam Eva min kam
o haali gonga noon o galas o dandi ko hoore mum calmini nawli ko comme kono ceerno hannde kala ko mbaɗɗen émission mi rokki ɗum mama rogisal ndesan joom suudu patron men ka abou diop ka mama rogisal neɗɗo mo sehilam sehimma eyi yo won paro sukara korka ma abou diop abou diop ko dendam mina makko sa emin badda noon emin lawodira ko en je sa mi tawmo mo yewta ha watto moso so wi ka abou tan o fotta yeeso ngo mi bonni noon non non en calmini mama rugi no feewi kono ceerno mboɗo salmina nenam goto gonɗo amérique konko on jibini kam joni ma yon mboɗo heewi yummiraɓe noon mais kanko jibini joni kanko woni nen raabi touré mi salminima ɗal haynaɓe fof mi salminiɓe aissata en madame kunjo en kamɓe fof mi salminiɓe wonna hewde yummiraɓe so kalit heewi an yontere fof yummiraɗe nen raaɓe de woni nenam joni ɗum kay mboɗo jogui hen droit joni kono wonko ñunnomi tan gayniren émission o woni ko faate e banggal debbo mo ganduɗa kañum jogui gorko mum caɗ wi kam 2 minutes heddi a yiyat ɗo ceerno Mody mo ganduɗa joom suudu mum jogui ɗum kañum yoɓata loise kañum yoɓata ndiyam kañum safrata kañum waɗata foof ka leliɗo tan holko mbiyata hen eyyi kaaliɗo ɗum ko gueɗe ɗiɗi gueɗel gotel ngel mbat jaaɓi way gueɗel gotel ngel kam mi jaɓata hol gueɗel jaɓɗa gueɗel mo jammi kaaliɗo no wawno no waɗa yeehi ha jamanu hepti kaaliɗo natti wawde joom suudu no wawi on sono waɗa mi felata ɗum saabu guila mbawnoɗa nde aɗa waɗi manam min mi jogo joom suudam nde mbawmi nde woto toppiti ɗum mi yahami rafe walla mi natta wawde joom suudam heɓɓitoma heɓɓitoma taw kanko Allah no walla ɗum mi jaaɓi wayaten ko calotoɓe kaaliɗo dawani hirnayi ndeta tan joɗɗa an fof koye kanko jaforɗa Allah rokkuma joom suudu mo ganduɗa peut être ni liggo ne heɓa seeɗa ne heɓa seeɗa an goppa liggey an sa fini a fawi barada ma andal dewgal ma yimɓe fof no gandi ko jagguirɗa dewgal way wona hay goto feere anani ɗum mi jaɓani ɗum ko ñakkugol fayida walla ndeta debbo no caggal leydi ƴetta gueɗe ma fof pawa e makko ɗum mi jaɓani ɗum hay so tawi debbo ni jogui an woto ƴeew ko jogui ho ƴeew ko jogui ko ay kaali neɗɗo ɗo aɗa ƴeewa ko jogui a yurmata ko ɗum a haali pulaar de ho ƴeew ko jogui an kaali min tan fotima waɗande min mi naggat kaali min foti ɗum waɗande hayso kaali dañi milliard uji min kam nango kaali ɗo min foti ɗum waɗande par ce que ko ɗum sari wi debbo ko an foti jogade an foti jogade debbo kaalit an foti jogade debbo nda hande seydna alin guila nela no nulo ɗum no rokka ɗum ɓiyi goo guilo wi ala haydara nelal ko ɓiɗo wuttema mo kaɓoyta o ya yeeyoye ɗum exemple o tottatamo quoi exemple o tottat ɗum hande nela no wawno wadde dewgal ngal no wawi wadde kumal ngal way hollirte gorko foti jogade debbo te kadi est ce que iyani ceerno so debbo foti heewi jogade gorko so ɓooyi tan yaware waɗata a haalata ay kaali ay hande wonko gorko wawi muñde way debbo muñata ɗum ay debbo hande sono waɗanma so haal tan wi eyde way ñande o haali caliɗa o wiya min joguima est ce que debbo so joguimama an est ce que aɗa suusi haalde ko fate banggue debbo goɗɗo ko kalta lembel ko kalta ko desirta lembel jogade no reta lembel jogade kay resata te kadi a ñakkat fayde quoi droit ji ma ussoto te kaaliɗo gorko ala sona konngol mum gorko yiiɗi sa wi wat waɗa sa wi woppu woppa min de noon mbawi min kam mi ala sona kongolam kongolam kam somo waɗi ɗum put kam jiiɗo an debbo mbaɗa ɗum exigé wiyetede kam jiiɗo mbaɗa ɗum exigé way sa jogama watta exigé haydara hande debbo ma so welama jippo yaaha yirlo ha heure belɗo ɗum fo arta aleykum taw gasi carrément ceerno kono mboɗo jogui nelal faade e ma woto mbasa mettinde noon hande wona min haali non watsesi tan wona min haali ceerno jalal din kalanmi koye télé ceerno jalal din ɗi ceerno amet tidiane ba oyi won wuuro mo udditi e nder Fouta mi yiiɗa haalde wuuro ngo omma hen juma omma hen morgo kono morgo o suwa taw dañde kilim no wuuli kala mayɗo mbaɗa toon yawat bonde oyi omo ñaguirima saabi Allah gara ndenanama morgo taw so mayɗo ari a lotananmo mayɗo o vite fait o wawa yaha ubboya hande morgo o dañi ɗum ɗo kilim so dañi kilim o wi si dañi kilim sa yiiɗi keɓɗoɗa toon sa yiiɗi gara o wi jobdi kam haalal mo numéro ma tan ma wot ko nannanma hayso tawi koye kape kalil ceerno jalal nulma hoto ko nunal sérieux noon ceerno minne mi haala ko sérieux kalil ceerno jala ala ko wayam sona gardol morgo ho ceerno ibnu woni yonode ceerno ibnu sehil sérif matar hay sérif no way gardude morgo kalil ceerno ma
hay serif no way gardude morko ha hoto ba Ismail ba Ismail chauffeur Thierno hoto ba Ismail min ba Ismail bo mburi kam wawde lodde maydo min wawa lodde maydo kali an Kalid Thierno morgo so dañi kilima yida ci Kalid bona morgo kilim no wutuma Thierno Kalid kilim jam Kalid min mommaro wone becce min kilim so boy kam wuttude bam beccam de Moussar Kalid non la Thierno Jalali won Madi Kalid won be Madina won boyji won be to boy ciak-ciakdi no mbay wuttude clip no mbay yifde mayde no won mi somo e yoni Thierno Jalal nani ay lodde mayde Kalid tawat ad jangi dum ada wayi dum min mi anda no lotirte ko Thierno ko sehlam ay dido question ngaaj Kalid wiet serna bambe hoto be gaddanat kam dum wala biye makka nani wala biye marok nani anani wona cerumod armi duwonoma dum non fo sona cerumod ar joni min mara way gardude juma o Kalid mara way fittu juma o vraiment no musi juma bobo joni a jetti pittugol gol mi jabi pittugol gol hay fobero mi jabi way morgo kay yobe toto ba Ismail o no way gardu mor ibnu seyel Serif Matar ibnu on no way lodde mayde on no jangi no way lodde mayde tey boba ko cuklel way no way lodde mayde Kalid ko taybe cubi kam hen min ci wudde mi so hay Abu Diallo no way lodde mayde Kalid on ko monsieur le maire lotta may no wonno émission mon Ganndal Thierno Mody Aidara tanu nelado kala ko oñi haalaka emin jarlo emin jaafo pour weltinde mon tan inchallah medi Kalid Allah jarama min kam hay jagolam dagami haydi calmini Ali Fall khalife général kullu monteur te dum kam so Thierno horum kalno en mi Kalid min joni yana mar jeune mar mi tampi torop merci Thiatou Walo KP ari tekkinde posuji mon onon yidbe moftude e hutrade kopreji mon cadele mon ngasi halabi cerra ya Play Store walla Google Play mbada télécharger KP keba application ma posma tekka kopreje pofta KP ngande ko kanyum buri webde do e nder leydi Sénégal to banginel dugol kalis hay mbudo ay yobata tirade kalis hay mbudo ay yobata mbele KP ko don haadi mbien ala so tawi ko otoma jogida a ari station ngaji EDK a sodi gasoil do ponoda yobdi ujunere kala ko temedde jeena mbudu njobata walla nadda koy boutikaji amen low press kala ko codda njobirda KP ene jogi ko ustantoma to bangi nganyari posma walla ko jollof chicken codda fof ina jogi ko ina ustonoma KP ina tawe e nder réseau ji mum din station ngaji EDK gonde nder jokli Sénégal kala e kubal wat télécharger KP njeya horema njeya jawdima mbemna ngurdamma